Gidel mashallah ni mbadda ay ha horom hay salade o de mashallah mi wari hen dolam de dum go dum bani men dum ko baresi wondo en wadan so te roni jibil baresi supome ndeysan won dum tamare de nena ndeysan wallahi hay naaji di ni puddimi jibil konon wallahi ah erum to palani joni wala ko do tan ngarola ha min dal min hada kam andi min kam kala do tolni mi min nyamto anani bari kay mashallah kay ko jonta wallah jonno mi arno wiide ma ko mi dottorodo dans 3 jours dottorodo holton mi rutodo Maroc nen an ko mbata Maroc an o para minom ya jam an ko binda yiida yaade Maroc do jododa ay dum ko den wonno kono joni hande o mi yalti hen halaji yalti hen mi riidi yaade kay wadde ala opum problème ya nen opuru heddo en minom ya joni hadan no batten yaade kam wona non tan webiri sabu be wonbe ton ko be janginabe liggey o e jeeygu ngo calcul kalis o ha be diggini accat hami artoya be fe non ma passeport ma jaaden so en jehi Ablaye Huloy bonni don sa yi badoda dum jeeba ndara no wadirta sa yi ha bawda foftina kam so Allah jabi inshallah kadi balla hoorema fami kono wona dum hay ham hen non an binda ho lebbi nay gonata do hen lebbi nay te ari hay lebbi didi ma timman taw tan nen biya arutiro Maroc joni non den pamata ya quelque chose qui colosse sabo sa yi mbi mami dans 4 mois joni même pas 2 mois mi ruttodo Maroc nganda won ko saabi dum holko saabi dum non merci bonne question sabo kala ko jida fu ko dilli fu ko dillin ko sibdum doole ko bamma dal jagni kam hen bamma jagni kam no feewi kadi woni mo nganda o ina tiidi hoore ko ro mbadani kam heddo don mi halan ma gidelam su ngati tajat o woppata hakkunde ngal do dewgal yaro e ngel do cuklel dewel yimbe jabani wuro ngo fo renti hawri bamma lawol ngol jettingol wuro ngo fof be jettani ngol don lawol te hadandi bamma a majjaka bamma gandal bongal o jogi wonko ganda ko henon a wawa mawnude ha paama dum te bamma so ngati tajat te hakkunama baba galle mi yida ko bonni dum e dum non kam wonko gandu men seede e bangi baba parce que wuro ngo hande o ebe kala toro woni ko gande bonde o jogi gasi te min haawi ham hen mi anda fo holto jangi dedo gande bonde ko waddata e mudum jettani bammu jettani tano mbodomi do ene wure he joni hol gelala holko wima joni hol décision makko kaw décision makko ko toon gummi mo haali mi nani jinmi andindema ko deede aɗan ko ɓuri raɓɓete haala dewgal ngal mbiɗa andi kam hankkadi taƴi fiɓota koko waɗa taƴi fiɓota dewgal ngal mi yiya hankkadi koko o wi o waɗat o wi ko baɗo ngal o mayata koye mbabba ba jellay noon manggu mum jofoyta ko kaso tono mayadde mbeɗa o anda min kala gonɗo ɗo e Sénégal ministre omo andi mboɗa andi ministre Mamadou Talla Sinthiou Bamamɓe mboɗa andi ɗum mi haalni ɗum hunde nde mi yeehi ñanden commune Gabou sehlam won toon Sambi monsieur le maire wonmo tawmi ɗon noon ko joom kayitaji tan
mi tawan ɗon monsieur le maire eyyi noon monsieur le maire mi noddi ɗum téléphone kar mi wi ɗum yero koko yiɗi addude lembel te ala haydara addantami ko boomare o wi mo wonnam kayit yero debbo goto o wawa omo waali maire o wawa maire baɗo ɗannotoɗo ne yani arta leydi e leydi a famani eh ay mi haalanma hunde wotere kam ganda ɗum eh ay yero hoore mum wawi waɗande ɗum hoore mum ana wawa siñinandemo debbo goto an ka bam makko kono ana jeeya programme makko kalten gonga ala ay yaasi asi ala yimɓe yo mbaɗ ko amto gellay noon so tawi ko ŋaɗɗo tan o wi ko ma ɓiyam resa ɓiiyu hami ƴeew ɗum kam meeɗa wadde fuuta force ma ɓiyam resa ɓiiyu wona force kanko ɓiɗɗo debbo joguiɗo mbete koko lambi heɗami haalanma ay ko kalta ɗo ko sokani hay goto ma sokmude wawa sokdemo sokanmo kay somi wimo sokanmo saabu mi haalni kamɓe fof hay abdoukarim sall wima walla bosiya maire mbaw wima wallam hen ma daro hen so Allah jaɓi dossier jaam comme keɓɗo ha timmi min kay aɗa andi kayit tan jawrum mboɗo jogui connaissance min kay min daɗi gella e connaissance joni eyyi min kam ko wiyeteno ko mi ari mi haalnima ko gandumi hen ko eyyi a jaɓani moƴƴini noon falillahi hamdu mbiɗa o wi ko baɗo kanko gella mbimami so mayani kay dewgal ngal hankkadi fellitama ñawama ko waɗat fellitama ñawama mataw nden noon dewgal ngal mi haalama so ngal waɗi kala to jimi tan baba hande oɗo ɗo o heɓani ɗo ene beelam min mi ƴewan wadde ɗo ndiyam ɓuuɓɗam beele beelam ne ara hakkude amen e oɗon a tinnima ɗum tan woni foddam hande o a tinnima wallahi te mi yetti Allah mi yetti Allah de mi yetti Allah nde darɗa ko yooɗi pawɗa hen koyngal ma machallah anani han sa fotino ni no poɗɗa ƴettoɗa koyngal bamma min de ma hame waram ala mi yiɗa wade toon merci beaucoup joni noon an kala ko janggi e janggal bongal gandal bongal yah jangga ɗum e gandal moƴƴal kala ɗo ubbi bonande ngara mbaɗa ɗo ndiyam ɓuɓɗam ha wonta jaam ɗum woni yindam ɗum woni yindam hakkunoma baba galle noon mi yiɗa ko bonni ɗum mi yiɗa ko bonni ɗum anani joni noon wuuro ngo foof renti ɓe gondi baba galle heɓe gandi kay woni e lawol bamma noon to yaɓɓi ɗo koyngal mum o wi mayde o ittata te noon hakkunoma baba galle ko hanki wonɗo wona hande wadde noon bamma arata ha ɗo ngal ɗo dewgal tan o yiɗa ittude ɗum min noon sinno ko sagam mi tawetake mariage o mi tawetake cuɗɗum ndu haydara mi yiɗa tawede yo foof tawan maro kanko ko wadde nden o yahori tan ko gandal ngal wona pour guiƴiragal mum annene tawno wona guiƴiragal makko e baba galle ko gandal tan o yarino hen mbimi tawno ko doole ma baba galle fi ɗum ha huma ɗum e ngal ɗo dingiral tawa aduna foof ko dina seedi wawi noon ko gandal mum o hooli te kala janƴo gandal bongal ya andune kala ko haɗa hen waɗa ya wattu hakkille e yanade ma Allah ina woodi de ñalawma darnga kadi ina dari ɗum kam ma Allah walla wadde noon guiɗelam watto hakkille e hoore ma somi artoyi mi fewnanma passeport ma ngara tawoya Ablaye Houleye to Maroc mi ara toon eyyi bitikaji ɗi mbaɗa géré wallahi mi kala weltima ko kala ɗo pinɗa jaaha régloya bitikaji ɗi mbaɗa géré min an tan dañmi e kono arani jemmi noon eyyi ngollo sa fini arde a winomi ma adanam téléphone a dañi mi addanima téléphone jaaɗa hokkuɗa ɗum cukalel ma ngel mo jiɗodirɗa o kalden go joni kanko o wi omo yiiɗi minene kadi mi wawa wasi hokkudem téléphone o pourquoi pas joni pourquoi pas min ne garanmi an mbiya kam nene addanam téléphone aji ɗiɗi mi yejit wodde kay yoto takka mi yejit e joni tinnoɗa hen noon ngollo lawol a yahat mi addanma téléphone ayo nenoyam wadde noon guiɗelam par a yahat de e kay machallah mi yii no mbaɗɗa ni joni mi ransa ɗo hen ɗum tan rapport o eyyi ala probléme mi ara nder toon eyyi moƴƴi jarama nenam ko jontaɗo wallahi jogi neri jontaɗo wallahi o omo yiiɗi momo horsinimi yaha Maroc wallahi yaha Maroc yaha Maroc mi yiiron rewɓe safalɓe yodɓe yero mi harminta ɗum définitivement anne ko fotanma noon wallahi wona yi jawdi ndi kanko jogonno ronde ndi de eyyi kono jawdi ndi poof mi itta mi waɗa inde Assimi Fanta so yiɗi nawro jawdi ndi Côte d'Ivoire so yiɗi Sénégal wasa dewgal yarngal tampini kam de an koy a jarli baba koye baba galle wallahi ko mbimi ko ɗum mbaɗami min ko mbimi ko yero andin yero so humani ɓi gellay min e makko min karmodiri définitivement te jawdam fado nano heɓata hen walla hay ngo bon ngo heɓata hen walla Assimi jeeyi foof Assimi mbaɗam e inde mum fof so yiɗi nawro jawdi kono hayal mi watta par ce que an aɗan yaha tan aɗa arsa yaasi gonta wat a jarli bam Allah de ne wawanma dewgal ngal kam le 10
somin maayani dewgal ngal ko waɗa minen a lepti min mbiɓe gellose taw ko domburu ngata wutta walla nger ñeƴƴi sofa putta walla ngal dewgal so waɗi kanko mi sogam yaramo yaltin ɗum leydi ndi har waɗa wonta waɗa an on mbiyagal ko an ɓiyamma humana ɓiya rane dow bolle puri an noon yasinan mi natti famde an ya haw jella mi natti ɗum famde wona mi woni ɗum wona bon wona Commune Bama noden ma yala jonde ala ar ko nouvelle kalantuma wala ala ma nouvelle beldo quoi arran ha jettoda tawa a fowani cay ala jogu cayda a yorti wonda ko fewnude calima to gummida allo badda ayi kam angam ka jaada hen ha koyde maade hen purdi ay pari yana do furdi ala min gonnon koy fewnu ci walla c'est ça min gonnon koy fewnude haajam ko kala haajam wari laaf Olu. sero ordinade horam amin waɗan law min mboɗo aɗa astronté sero ko halnam to gummida ni bon wonmi koye invité mo wonmi koye yilade wuuro ngo o galle yo galle mi yeehi gureji saraji ɗi fof pour tintinde yimɓe ɓe mariage am mine hawa ko le 10 ñande le 10 ñalawma nanggam boy a yiide Allah no wawi de ñalawma nanggam jew bamum boyo kañum yi le 10 min ni mi yiide min cikkannomi assiyo o mamin goppu ha lewru ndu mayta kadi sabu no babam saliri ni mi o faalaki babam yara gasni wallahi bamum boyo bagelay o faalaki babam o lijjitani babam heɗomi ay a gasni ko watta tererere ko to a gasni holduma an ha joni aɗa haala dewgal ko le 10 mbiya ham le 10 kimi janode tintinoyde en ga mi yeehi ɗo ala photo keddumi yera an sinno dewgal ngal ne waɗi ene waɗa barke ene waɗi fayida ene waɗi fulla e fayida an yaro ko an tintinoyta an baɗowo dewgal min ɓuuri hoyde mi yaharami tintinoye yimɓe ala ko an tintinoyta an eyyi o ana jaɓi a joga e sehilaɓe an mbiɗo a joga e yiɗɓe an so mbima ya wona yahara a jogani tan fodɓe daranadema joni noon aɗa andi gaabu kam caggal wayino wayni réglante Boursin noon fof nan ɗon sous-préfecture nan ɗo commune nan ɗo nanne sous-préfecture o jaltumi paame commune o tawmi toon yero kadi min o yero jakni kam kala ɗo nanmi mami taw ɗon omo woppi ɗon haala walla mo woppi ɗon bonande pourtant yo waɗ ko yiɗi wadde ko mi ande makko noon mi ardama hen kadi ha ɗo inde baba sa jaɓani kam e yero a woppidon mo hoore makko hankanti tan ɗum ɗo min aɗa ko calimi rafi ma irto ɗo hen jana tampa tawa kanko wonnani e nder galle ko min tan tampata rafi kay irtima caggal hanki mi fotte makko mo yaha mo waɗa yeehle ƴeew tan neɗɗo deso sene yaha e wuuro ene yeehla saɗa yeehla kay ƴeewata ko guiƴe walla sehil ma wona walla kam au moins kam ƴeewa ñeeño kam no yeehlanma kono noon an jeehlanta hoore ma aɗa forsa tan ko ganduɗa ngal dewgal so woni so ngal woni Allah andi tawateɗo fin maggal kono ma tawe ko hulɓini an mi haala an mbimami so wima ya wona yahara min mi yahata par ce que walla c'est ça walla ka sehlam somi nulima yahara tawi ko ɗum addunoma tawi ko ɗum wirtinnoma ɗo e damal gallam he ha saɗa wawi ɓenna arata jokku e teppe ma arata jokku e teppere ma wallahi kalne arani mariage mi sam arata sidi mi harminima mi tinata wallahi kalnde arani mi harminima fof tin hay lakara o ten kawruto hay lakara mi yiɗa hawrude ma toon ngal dewgal min oɗo ñalawmam oɗo tan jogimi mo ɗo nan gandanmi yimbam ɓe e yiɗɓe ɓe e añbam ɓe
e oɗo ñalawma mariasam hen gandan yiɗbam e añbam an wallahi hen gandan e fayide ko an yahara biya e mi yehi ɗo ha mi anda holto janomi pour tintinoyde mariage an aɗa tintunoya mariage mo joni merde joni rewɗo saɗa yaha mi rewan tan ha koyɗeje ma mi rewan rewɗo hoto balle woni o ala ɗo e woy balle oto balle ala wala nder galle ɗo wala ɗo balle ala ɗon wala ɗo Umar ala ɗon kadi o hay goto e mabɓe ala ɗo rewɗo saɗa yaha so ɓe gari wiɓe mi resat le 10 oɗo garawo balle so ari yo annam ɗum nende rewɗo tan voilà koyɗeje min haajuma bonne hen yo haajuma bonne hen bonata hen par ce que an aɗa ala fa lakara liggoyo umuran liggoyo umar aɗa rewe o tan a hokkata a watta ƴeew a yii tan ha caggal koyɗe ma pour an ngal dewgal watta foftin hoore ma ala ma ngal no won kam way huɓɓude maggal ni so ngal woni kala tawaɗo feewo ma taw ko hulɓini wadde gasi wona yiɗi ko huɓɓinde wonki ma min kam mbeɗa andi paami ko jeere aɗa andi ko wonɓe pottumi ɗo mbeɗen mi natta jeere nde kadi hami yalta ɓe mbiyata o ari ɗon saabu kanko mon ɓorni paɗɗe fof taƴi joni mbeɗen yaha jeere duggoyde a jarama joni noon ko ɓuuri labde ko wona ko papier no signaniri dartannomi suwa reglude joni ko pelente mbaɗami mbo sikki Aliou Kanté kam ne wawi mo wasa wadde ɗum hen par ce que ko joom konngol so haali tan neɗɗo nana kono o mo ganduɗa min joni hay Ibrahima waɗat ɗum hen Ablaye Fall Ibra kamɓe foof mami ñoƴƴuɓe hen guella e mbaɗanmi tedde liste o ande baba ande dawrande walla hande kay kala no kayi no lijjiterto so ni so na so kaalis lijjitta ɗum mami lijjiɗ ɗum so Allah jaaɓi inchallah baba ɗaccuɓe poftina ho ala miɗa woppata mi mbeɗen yaha jeere mi woppata eyyi joni mbeɗen yaha mi andanorma kodde kosam machallah jam tan han mbiɗa mi natti janngude pour holɗum mbeɗa jannga kay an ko haala Ablaye keddoɗa Ablaye haala tan koko wela min yero haɗanimi janngude mbeɗa jannga kanko ala o fijirani kam affaire dewgal o haalaka mbeɗa yiɗimo kay mi nanay mbeɗa jannga kono min affaire jangde nde ɓuran ɓuurmi yidde école o mi yiɗa ɗum no feewi aɗa andi guila premier mi haalini ɗum kadi hay baban ko ɗum kalanmi ɗum min ko ɓurano ɓuurmi yidde wona école o olon yero ala min mi hurtoyay ko yero hurtoro yero kañum hurtoro awo waɗ feere waɗ feere ngara wadde ngara kawra hen sa leeli babam resal lembel de hewo ya aɗa andi babam suusama sa leeli o resal lembel ok inchallah ala mom toppir ɗum inchallah famani mi bangue so neɗɗo wima kala ko neɗɗo haaldima a fot ɗum jaɓan sababunde artan mi haalanma jarani ko darotoɗa ar mi haalanma a hulɓinam no fewi a hulɓinam ala mi hulɓinanima mi haalanma goom saabu wonko gandanɗa ko a fawata ɗum e doole wona e gandal poɗɗa ɗum faw wona kadi e doole poɗɗa ɗum faw te an kadi tawno ko doole dañnoɗa e gandal hankadi a majjirama wona doole kam keddoreɗa cukka yimɓe tan mbiya ko jiɗɗa ko yoɓe mbaɗ ko ɗum ɓe mbaɗa ɓe bay saɗen ko musim seeɗa ko musma an mbiɗa kaɗa waɗɗo lebbi 3 ha 4 e vacance ma o mi yaha ha puɗɗimi heɓde gurdam mbiɗa fuɗɗi fofde mbiya kam an ɗeɗo balɗe aɗa hoota mi hootat kay mi ruttoto Maroc
sabu min bitikajam sukaɓe rewɓe pawmi toon e sukaɓe worɓe hankadi ɓeni kam nodda ɓe mbi hanti bagasuji puɗɗima gasde a faami min liggeyaji joguimi min ƴetti sukaɓe tokosɓe goppumi ɗumen e magasin uji am déjà ɓe mbi koɓe jeeyanno ko bitikaji ɗi presque ɓe soodi foof bitiko o nani yarkile jonon mi ruttata ko mi somoyo mi yahanmi ɗumina ha kadi somi liggaki no gurdirten an ko wuro ngo haalata ko ɗum ka jiɗɗo ɗum gonga an est ce que an ka neɗɗo eɓen mbiya komi bawa ɗo mbiɗa woppuma aɗa yaha min fonno yaɗa ɗa yaha fof mbiɗa jaaɓi sa ari annene woɗɗo kam hay soko hunde seeɗa huɓere nde somi yahano Maroc est ce que ma en dañ ɗum wala en dañ ko ñamaten ko e ko jaraten ko e haajuji men ɗi ñawdaten ɗi somi wonano Maroc bitikajam ɗi en dañat ɗum wala en dañ wadde an komi somi wawima fotani wonde guiɗelam wawu kay wawu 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 haal tan keɓe rendinoɓe mbimi somi wawama beele no foti wonde walla wawande ene hani wonde ene hani Bo Saboy Sani way aɗa selli de ça va an wari ɗum boromi ɗonande wuro ngo deɗo balle noon o deɗo balle mi alata quoi i a tinani hollum lahi lamere wonani e wuro ngo min birom ɗo e wuro kono mi yaltani mi yahana e nokku haydara mo wawa tinde ɗum tagi a tinani tagi mi tinani ɗum tagi a tinani ko woni probléme mboɗo resa debbo le 10 galle moon jinnomi arde ni par ce que gonmi ko yiilade wuro ngo han guila 3 jours 4 jours mboɗomi yiilo wuro ngo mboɗo haalno ɗum yimɓe sehlabam ɓe e guijirabam ɓe mariage o ko le 10 wonnata quoi mariage o ko le 10 le 10 mi an kam yiyata an debbo ma goto aɗa wawani ɗum saka aɗa adda goɗɗo holi on hasimi aɗa wawani ɗum omon galle babam joni noon an joni an joni o hol mariage o holno wayata mi resat lembel a resat lembel bi baguella yo galle mon desata ala babam jabani dewgal ngal mi an joni bama jabani dewgal ngal joni holno affaire o wayata mi luwi babiraɗo goto eyyi jolfo komi luuɗo ɗum ka luuɗo babiraɗo eyyi on woni bamum salif kongo buubaji eyyi bamum salif eyyi mi luwimo 20 000 pour o wara wona o waɗa représenté babam quoi a faami ba ifra e aussi kadi baali kalin kanté e oɗo baba Ablaye noon kañum welimi e kono min wona ɗum haymi yero eyyi min hay kam eyyi babiraɗo kam no luwe holno luwirɗa babiraɗo jolfo on so a dañi dewgal walla a woni école a dañani kayitaji ma a windanama ko feewi ɓe namdi bamma pour yo addu bamma élève aji hewɗi ɓe luwan mum ɓe nawmo école o wiya kañum woni bamma heɗomi ka an joni est ce que bama jaaɓi dewgal o min mi wondaka bama jaɓani mi wondaka yo may bama jaɓani holno wonir non wonat baba guellay waɗa dewgal ngal bobo aɗa andi ko woni min komi invité mo quoi pour yaara ala probléme yomi invité mo yaara kono wondo ara lijjide babam jaaɓi yo jaɓani yo ɗum fof mi ɗuminani non kono yero neɗɗo sino resa kadi resata galle ma a resi banggue goɗɗo ɗum noon kadi a luwi babiraɗo goɗɗo te bama nanɗon ina wuuyi mayani dannaki yahani hay nokku on affaire mi famani ko caliɗo tan joni wona debbo on yiiɗi lay debbo no bardeya bardema ande hawa bi bab gellay oya ko on o moma bor barki restaurant boyo no moma bor on yonta o jiddomi normal mi ma on yonta ko non ko le 10 mi mbaɗa mariage o après ko min mi hurtoyo ko an hurtoto kadi eyyi min hurtoyo babam jaɓata quoi o ara o hurtoyo ko baba jaɓata kadi ko an yaata hurtoyo eyyi min mi yaha mi hurtoyo mi woppudomo e assimi quoi wopputanmo e assimi min mi yaha mi hurtoyo voilà quoi an ɗum no wayata ni an min hay kam ko est ce que aɗa wawani goto o est ce que aɗa wawani ɗum saka aɗa adda goɗɗo aɗa fawa hen gorko no wawi gorko haydara eyyi komin hurtoyto ko an hurtoyto eyyi min hurtoyto min yahata a anditade babam jaɓani eyyi mbaɗen noon tan arde mi arade mami batma de mi arade ok comme ça o haalama o fof rien o resa hen babam jaɓa hen min mi jaɓa hen hay mo yiiɗo o resa hen aɗa jogui haaju rewɗo jaaha barke Allah o resa hen o fari hen ɓe jaɓani bobo oro heeɗo kono yero an affaire o waɗani wallay no woodi no waɗat le 10 le 10 hay so woni le sappo
o resay mi resat bom min kam dal so woni min wima mi resat Allah ne seedi mi resat ya hajuma bobo mi resat to resata ali kam ñande wonde ta tawi kam bor hala dewgal am ara na hen sa ci diel taw tam ñande won am kam kay